Dina lamɗo ma noon, toon, ɗum ko wiyetee laawol Seek Tijaani ko, ko woni toon ko istigfaaru. Astagfirullah. Allah wi, "Fa qultu stagfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursili samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Hal yansahu al muslim akhahu al muslim an yatruka bi istighfari ala Allah?" O wi mbo, "La wa kalla." Mino lamɗo ma, ɓay astagfirullah woni premier naatirgal ngal. Allah wi on toroɗe Allah yaafuye. Ɓanndu, enen nganndi ñolol wudere ko sabunde woni ko laɓɓinta ɗum. Kono noon ɓanndu bakkaat woni sabunde muɗum tan ko astagfirullah. Ko astagfirullah woni sabunde ɓanndu. Sabu hay so a ñolii, a waɗii ɓanndu maaɗa ndu, tawa ko ɓanndu ko bakkaat waɗi, ɓanɗa sabunde, looriɗa, moomiɗa haa gilbuɗa, ɗum laɓɓinta bakkaat gonɗo e nder ɓanndu he o. Hoko laɓɓitta bakkaat gonɗo e ɓanndu ma? Ko astagfirullah. Te noon Allah wi, "Istagfiru rabbakum." Jooni noon mi lamndii ma, so tawi neɗɗo waawat wiide ina laaɓana musiɗɗo mum reedu, wiya ɗum no ɗalbigol astagfirullah ko laɓɓinta ɓanndu ma ndu ko? O wi, "La wa kalla, ɗum neɗɗo waawra ɗum waɗde." O wiya o bisimilla, ɗum woni goo. Te astagfirullah, wallahi so en naati e maayo mum, astagfirullah, alif e siin e ta e ga e fa e ra. Aliful ulfa, siinu sitri, ta'u tawba, kha'ul khayf, kha'ul khafra, fa'ul fala, ra'ul rahma. Nde puɗɗa naatde e hadratul ilahiyya. Allahu akbar. Aliful fardaniya, lamul uluhiyya, wa lamul ilahiyya, wa ha'ul hubiyya. Naata e geece. Astagfirullah, an ɓanndu ma ndu raw e ñoli, ndu laaɓaani, a naatta hadara Allah. Ƴeew astagfirullah, fa qultu stagfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kala nde Allah yaafi on bakkaat laaɓi e moɗon, yursili sama alaykum midrara. Allah addana on ndiyam toɓo baɗaɗam barke. Ta bakkaat alaa. Allah wi, "Law anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin minas samai fa zallu fihi ya'rujun." So tawi wonino en kulduno Allah no Allah haani hulireede ni, jaɓanɗen Allah no Allah haali jaɓraneede ni, la fatahna barakatin minas samai. Allah udiranno dame ɗe fof, asamaan o toɓana en toɓo baɗaango barke, gaawen ko aawaa ko fuɗa, fuɗana en ko waɗa barke. Ɗum waɗi Allah wi, "Fa qultu stagfiru rabbakum innahu kana ghaffara." So Allah yaafiima on tan, yursili sama alaykum midrara. Wa yumdidukum bi amwali. So tawi jawdi sattirno ma, bakkaat heewi, o wi ma ɗaɓɓu ɓanndu ma ndu laaɓa bakkaat, ndu laaɓi ran Allah udiran ma jawdi. O wi ɓiɓɓe mankirno ma, so tawi woni an woni heewi bakkaat, ɗaɓɓu laɓɓinoɗa, so laaɓi ran nan Allah okkan ma ɓiɓɓe ɓe. Ɗum waɗi hay seeremɓe ɓe, so a yehi sarifa ɓe mbiɗa mi ari ñaagaade du'a mbaɗanami, pour mi heɓa jiidi, ɓe mbiya ma awa, ha, a yiyan a reenoro, a reenoro, a reenoro de, a reenoro. Sabu ko mbaɗananmami ɗo ko yiɗa jillindireede e ko ñoli. Ɗum noon koko laaɓi ɗaɓɓi, ɗum noon tinnoɗa ndena. Ay, nden ɗa laaɓa ngal. Si a laaɓi tan Allah hokka ma ɗum. Astagfirullah ina rondi geɗe kewɗe. Cheikh Tidiane ko ɗo wi en nannge ɗo haa tiiɗa. Mbawi mbo awa, ɗo woni goo damal ngal. Istigfaru. E ko rewi hen? O wi so tawi astagfirullah yawri. O wi ko rewi hen? Ko inna Allah, salatu ala nabi. Salatu ala nabi. O wi salatu ala nabi. Allah ibtada bi nafsihi wa sanna bi malaikatihi, bi malaikati qudsihi wa sallasa bil mu'minin. Wa qala, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Mbawi mo, Allah fuɗɗori hoore mum, ɗimirori malaikaaji ɗi, taɓirori julɓe ɓe, wi ɓe pi inin juula e annabiijo. Ɗum noon onon julɓe ɓe, gomɗinɓe Allah ɓe, onon piyu juula e reno. Mi lamndimama an, mbiɗo no mi haɗoy laawol Cheikh Tidiane o, to Maghrib o, hal yansahul muslim akhahul muslim an yatruka bi salati ala nabi rasul sallallahu alaihi wasallam? O wi, "La wa kalla." Neɗɗo wawa wiide mi laaɓanima, wiya ma ya haɗoy yimɓe ɓe julgol e annabijo sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ko laaɓal reedu? O wi ɗum wona laaɓal reedu. O wi, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, So tawi ko to hadis Nelaaɗo Allah toon tuugiɗa, o wi, Nelaaɗo Allah wi, "Man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alayhi biha asara." Ari e riwaya goɗɗo, "Man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alayhi biha asara. Wa man salla alayya asara marratin sallallahu alayhi biha mi'ata marra. Man salla alayya mi'ata marra sallallahu alayhi biha alfu marra. Wa man salla alayya alfu marra zahamat katahu katafi ala babil janna." Min mo kala mo juuli am laawol gootol, Allah ina juula e ma laabi 10. Kala mo juuli am laabi 10, Allah juula e ma laabi 100. Kala mo juuli am laabi 100, Allah juula e ma laabi 1000. Kala mo juuli am laabi 1000, min e makko so aljanna ina naate, tawa balabe amen ɗe ina naasondira ɗo naatugol ɗo. Mbawi mbo, mi lamndimama jooni noon, so neɗɗo wawan wiide laaɓani musidɗo muɗum, wiya on no woppu julgol e annabijo? O wi, "Laawa kalla." O wi, "Hol ko heddi?" O wi, "La ilaha illallah." Denndaangal annabaaɓe fof, kala annabi mo Allah menno nelde, nelno ɗum koye konngol la ilaha illallah, nodduɓe ta julde ala askal, ala goɗɗum, ala. Ko wiiɓe ranno ɓe gawrɓe tawra ma e biigol la ilaha illallah. Hay gooto ala gonɗo ɗo deweteeɗo ko na Allah. Ɗum ko ɗum konngol folowol. Baynaɓe na anndini en, so tawi a yahi haa a faami la ilaha illallah, hay gooto ala deweteeɗo ko wona Allah. Ɗon ko fuɗɗoodu. La ilaha illallah, mboy en la maqsudun siwahu. Mo naɓi en haa mo yettin en, la ilaha illallah, la mawjudun siwahu. En njaha kala jiiɗen to Qur'an, ko in toon, la ilaha illallah, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana. Fof noon toon e nder Qur'an. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah, Allah, Allah. La ilaha illallah woni damal naatiral diine l'islam. La ilaha illallah woni damal aljanna. La ilaha illallah woni konngol yimɓe aljanna. La ilaha illallah woni konngol wasu waliyaaɓe Allah. La ilaha illallah woni denndaangal zikru, hay liɗɗi ɗi to maayoro ina mbiya ɗon la ilaha illallah. Hay leɗɗe ɗe i beɗo, ko beɗo sani ko la ilaha illallah. La ilaha illallah. Jooni noon, holko waɗi noon? Ɓe mbiya ma wondema koye oɗo wattu watte walla ko oɗo wattu watte ko bimbi walla ala ko kiikiiɗe. Mbawi mo, kana an a janngani Qur'ana? An lamndoroɗo ni, "Wa sabbihu bukratan wa asilan." Nodde Allah, cenine Allah, mante Allah, hobo wattu? Mboy subaka. Heka ewro, kiikiiɗe. Won Cheikh Tidiane wi, "Baɗe ɗum, subaka so tawi juulama, baɗe ɗum. So alansara juulama, baɗe ɗum." Cheikh Tidiane ko ɗo ɓangi ɗum to Qur'ana Allah. "Wa sabbihuhu bukratan wa asila." So tawi ko bida, hoto bida woni? "Zalika mablaghu min al ilmi." Wi'oɓe noon ɓe, ɗon gandal maɓɓe tolni, ko ɗon nanɓe maɓɓe jarara, neɗɗo nanta to nanɗe mum jottaki. Kala ko kolluɗa neɗɗo to jiiɗe makko ɗe jottaki ɗo, mbo yira ɗon. Kala ko kalanɗa neɗɗo, mbo nanani ɗum, mbo famta ɗum. Ko il faut dara kolleɗa jiya, kalaneɗa nana, paama. Omo handi hen. Minen noon, minen cubalel, min beltima no feewi. Minen mawɓe ɓe, min beltima no feewi. Ari ɗo e mawɓe ko min Samba Hawaye Moussa Pass. Préfet wuro ngo fof nan ɗo. Nde wonno Ceerno Amadou Tidiane, gila jibina, andi tan ko dewal Allah e jokkere enɗam e wadde ko moƴƴi. Ɗum tan min gandiri mo. Noon emin belti, kadi emin beltini oɗo ceernaajo hannde. Hannde ko kalɗa ɗo ko, minen fof min gonti e ɗum hesɗi. A siftini min, a andini min. E min ñaaganoma Allah, gandal ma ngal, yo Allah waɗan barke. Ko woni ko tan ko minen fof min beltima hannde no feewi, no feewi. Min ñaago Allah kala ko duwa ɗo, yo Allah jaafan en. Yo Allah jaafan en. Yo Allah waɗ barke e wuro men ngo, waɗa barke e gure ɗe fof. Ɓeyden jokkere men enɗam e dewal men Allah. Njurmondiren, njaafondiren. Ñalawma o noon mawni, ñalawma o mawni. Ko ñalawma noosima, noosima noddaango muɗum. Yen mbatta no wuuri eɗen ɓiɗɗo Moustapha Rahman mbiɗo. Min mbeltiima no feewi, no feewi. Min mbeltiima seeɗa ɗum e almuɓe ɓe. Njimri ndi weli, haala ka selli. Yo Allah semmin on. Yo Allah semmin on. Min mbeltiima kala ɗo mbeltoɗo. Oumar Doro kono min mbeltiima on. Oumar Doro kono yo Allah yoɓe. Emin nanan ma tan, kono hannde min nganndi aan ka neɗɗo mawɗo e nder Fuuta, Fuuta fof, kala ko Fuuta ƴetti. Arono. Emin ñaagan ma Allah amin battane moƴƴo. E aan e ɓesngu ma fof. Yo Allah semmin e meccal ma ngal. Allah waɗa heen barke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Yaafno banndiraaɓe.